بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب النسخ. كان الذي ينبغي أن يذكر المؤلف رحمه الله باب النسخ بعد باب العام والخاص، لأن التخصيص نسخ الحكم في بعض الأفراد، والنسخ رفع الحكم عن جميع الأفراد. لكن على كل حال، هكذا رتب المؤلف رحمه الله. يقول رحمه الله: باب النسخ. النسخ له تعريفان: تعريف لغوي وتعريف شرعي. وأما اللغوي فقال: النسخ نقل أو إزالة كما حكوه عن أهل اللسان فيهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴetta en e nder makka. Allahumma amin. Sharhi on ɗo, wallifiiɗo sharhu on, o wi'i ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, baabu an-naskhi, dambugal yewtayngal fii montugol maa ittugol. O wi'i: كان الذي ينبغي أن يذكر المؤلف رحمه الله. O wi'i, laatinoke ko haanunoo kon nde wallifiiɗo on o jantoo baaba naskhi, ngal dambugal ɗo, dambugal fii montugol maa ittugol maa eggingol, o jantoo ngal بعد العام والخاص, ɓaawo dambuɗe ɗe o jantinoo ɓaawo العام والخاص. En anndi o jantinoke to ko hunni e ko herti. Ko hunni yewtere tawa hinde hunni no naati e piiji ko on noone ɗon fof no naati nder ton. Khas ko ittintingol ɗon goɗɗum, yaltitina goɗɗum ɗon. Masalan, taalibaaɓe am ɓen fof sina hippiiɓe kufunaaji ɓen. Sani taalibaaɓe am ɓen fof, ɗum ɗon ko am. Sa ittintini o inni sina waɗuɓe pantalon ɓen. A ittintinni. O wi ngal dambugal ɗo, ko e ɗen dambuɗe ton ɓuri nandude, ɓuri jogondirde. Sabu honɗum? O wi: لأن التخصيص نسخ الحكم في بعض الأفراد. O wi sabu hertingol ngol ko montugol maa ittugol ñaawoore nden e yoga e piiji naatunooɗi nder ton ɗin. Takhsis ko ani wo إخراج ما لو لم يكن الدليل لكان داخلا أو لكان باقيا في الحكم. Jooni si min taalibaaɓe am ɓen fof, mi jonnay ɓe defte. So hatti ɗon, kala taalibaajo, emo handi, ɗum ɗo ko am. Sa inni sina ɓe mara, ɓe hippa kufune ɓen. Jooni nde ñaawoore ɗo ka jonnugol defte, ittaama ɗon honɗum? Exceptionnel, exceptionnaama, ittaama ɗon ɓe alaa kufune ɓen. Maanaa ɗon ñaawoore nden montaama e ɓen ɗon. Ɓen ɗon ko afraad, ko élément ɓe e nder taalibaaɓe ɓen. Ɗon ko noone e montugol. Ko woni ɗon ko montugol senngo. Wonaa alluwal ngal fof lootaa. Kono kiɗɗi ɗin lootaama, kesi ɗi no lutti ɗon. Jooni non ɓay ɗo ko montugol fow, ko lootugol alluwal ngal fof nder e ɓaawo, fotno ka o adduno ɗon montugol seeɗa, acca goɗɗum, o gayna ɗon tun, o adda, awa kadi no woodi non fii montugol fow. Kono o lombi dambuɗe goɗɗe goo hakkunde muɗum. E hoore, ɗi ko kañum ɓuri ɓattondirde, parce que fof ko montugol, ko woni ɗa ko montirgol sengo, acca sengo, ɗo noon ko montugol fof. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo, o wi wan naskhu, ko woni naskhu raf'ul hukmi, joni takhsis, ko naskhul hukmi fi ba'd al afrad. Takhsis on ko montugol ñaawoore nden e yoga e kafunooɓe ñaawoore nden ɓen. Montana yoga, accana yoga. Wan naskhu, naskhu kañum noon, raf'ul hukmi an jami'il afrad, ko ittugo ñaawoore nden, towntugo ñaawoore nden e kafunooɓe ɓen fof, ko ñaawoore nden e moftunoo kon fof. O wi, lakin ala kulli hal, kono no wayi wo no wayi, hakada rattaba al muallif rahimahullah, ko ni walli fii ɗon kañum o ardindiri dambuɗe ɗen. No wayi wo fii kala ko ɗa ɓurno foddude, kono ɓay ko ni o waɗiri, no na en jaɓiray non, en jaɓiray no waɗiri non. En ko ɓuri himmude kon, ko en faamu dambugal be, ko honɗum woni e nder maggal. O na wigo ko be, ko si ngal ɗo feƴƴi, ngal ɗo heeda ɗon, ngal ɗo feƴƴa, ngal ɗo heeda ɗon. Almuhim, faamin ñaawoore nden e dambuɗe ɗen fof. Yaqul rahimahullah, kanko walli fii ɗon himo inna, yo Allah yurmi mo, kanko nazimu on, o wi babu naskhi, dambugal fii montugol. An naskhu lahu ta'rifani. Ngol montugol ɗo no mari andinirɗe ɗiɗi, ko andirte, définition ji ɗiɗi. Wano ko lutti kon non, fayda ko non, ko ta'riful lughawi, ko andingol telen ka haala Arabu. Arabu ɓe si ɓe wolingol konngol ɗo, kamɓe taho, ko honɗum ɓe faanino e konngol ngol. Wo ta'rifun shar'i, e andingol shariyayankowol ngol. Joni ka shariya kañum, si ngol ɗo konngol wowlama, ko honɗum hara shariya on faandi e maggol. Joni ko goonga shariya on, ko ɗengal Arabu ngal ƴetti huutori. Wonde ko Arabu ɓen faandino kon e konngol ngol, shariya on ƴetta huutora konngol ngol e on maana ɗon netti. Wonde shariya on ɓeyda goɗɗum ngo e hoore maana kamɓe ko ɓe faandino kon. Sen ƴetti joni as-salatu, julde. Ngol konngol as-salatu, hari Arabu ɓe no goltira ngol konngol ado l'Islamu arde. Kono kamɓe hari ko on no ɓe faantono, ko du'agol tun, du'a. Hein? Ta'al nusalli. Are du'oɗen. Shari'a on ƴetti ngol konngol huutori ngol, kono ɓeyditi tawi maanaaji goɗɗi goo no woodi kamɓe tawata na ɗum ɓe faandino. Yanñi konngol ngol. So eni jooni, ta'al nusalli. Kal Islam, so tawi ko julɓe woni wiide, are juulen. Eɗen anndi na du'agol ngol tun ɓe watta ka, na joɗagol tun fonta juuɗe du'o. Kono noon ɗum no nder ton. Hein? Ɗum no nder ton. Fatiha on buy du'a no nder ton. E tayya on du'a no nder ton. E nooneji goo, e nooneji goo. Jooni noon, o wi ɗo, naskhu on no jogii maana ka haala Arab, ko ɓe wowlira, ko ɓe fantuno kon si ɓe wowli ɗum. Sharia on, ko usuliyankoɓe ɓen, kanu kadi no jogani ɗum maana. O wi, amma al-lughawi, amma ta'rifu al-lughawi on, fa qala, o wi, kanko nazimu on, an-naskhu naqlun. Naskh, ko wiyete naskh, ko eggingol. Eggingol, aw izalatu ma ittugol. Kama hakawhu, wano ɓe fillori ɗum, an ahli lisani, ga yimɓe ɗengal ngal. No wi ahlu lugha, no wi ahlu lisan. Fihima, e ɗin maanaji ɗon ɗiɗino. Ɓe wi al-lugha al-arabiyya, ɓen al-lisanul arabi. Ibnu Manzur ko, Ibnu Manzur ko africain jo, kono, dictionnaire mo waɗi on ka haala arab, himo yaaji fayda ɓuri dictionnaire ji ɗin fof. Honno o wi mo? Lisanul arab. O wi lisanul arab, o wiyaali al-lugha al-arabiyya, ma lughatul arab. No sella wiya lisanul arab, no sella wiya, lughatul arab. Si ɓe wi tun, a yi defte ɓe inni, "Wa bihadha qala ahlul lisan." Anndu maana ahlu lugha, ko annduɓe fii lugha al arabiyya, mutakhassisuna fi lugha al arabiyya, haray ko ɗum o faandi. Ahlu lisan. Wa ilayhi dhahaba aktharu ahli lisan. Ko ɗo yaari ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe ɗenngal ɓen, yani annduɓe ɗenngal Aarabu ɓen. O wi ɓe fillike e yimɓe annduɓe ɗenngal Aarabu ɓen wonde konngol an-naskh no wi'ee hara, si wowlaama hara ko faandaa ko an-naqlu, ko eggugol. So inni eggugol ngol no waawi hara a ƴettu huunde, kono accuɗaa ɗon ko fotta e mayre. Naql. No waawi jooni ara ɗo ndaara nde deftere ɗo, winnda ko woni e mayre kon fuu, winnda ɗum e ɗeri. O page ɗo ko woni makko kon fof winnda. Ɗum ko naql wiyetee. A eggi, kono a acci lasli on ka woni ɗon, kono a eggi wano makko. Ko ɗo ka ordinateur ji ɓe inna naskh. Ya copie o ƴetta wano muɗum, egga naɓa ka faalaɗa ɗon. Kono toujours ko egga kon e mum ɗum ɗon no lutti ɗon, lasli on no lutti ɗon. Sa inni non izala, ittugol, ɗum ɗon haray a accaali hay huunde, ko ya ɓoru fow no woniri non naɓa. Ay, maana muɗum no serti hakkunde naqlu e izala. Naqlu on no waawi egga fow naɓa, no waawi egga yeru muɗum naɓa, acca ɗon lasli on. Kono sa inni izala ittugol, ɗon kan haray a accata ɗon hay huunde. O wi ɗum ɗon ka haala Arab, ko non woni. O wi qawluhu ahlu lisan, qawluhu ahli lisan, yani bihi ahla lugha. Fa naskhu fi lughati naqlun aw izalatu. Fa mithalu naskh alladhi bi ma'na al izala qawluhum nasakhat ash-shamsu dhilla. Naskh no wi'e eggingol, no wi'e ittugol. Amma maana wi'gol naskh, hara ko on tigi faandi ko ittugol ngol, no waawi ko ɓe innata jooni, nasakhati shamsu dhilla. Naange ngen monti ɗowdi ndin, maana itti ɗowdi ndin, luttaa ɗon hay fus. Ɗon montugol ngol, ko maana ittugol. Yani azalathu. Yani naange ngen itti ɗowdi ndin. Li anna ash-shamsa awwala ma tatla'u, awwalu ma tatlu'u yakunu laha dhillun lil ashya'i ash-shakhisa. Sabu naange ngen ka fuɗɗoode ƴawgol nge, ka fuɗɗoode ɓantagol nge, fuɗugol nge, enen no wiireten non, haray piiji yaltutuɗi ɗin tun, lil ashya ash-shakhisa, piiji yaltutuɗi ɗin, yi'otooɗi ɗin, fof haray no mari ɗowdi naange ngen. Si nge tappi ɗo, nge ko wirni ɓaawo ga kon, ɗum ɗon yahoyay to, haray no mari ɗowdi. Shakhis, koko yi'otoo, koko yaltiti. Ko ɗo shakhs, neɗɗo on wi'a ko shakhs, parce mo yaltiti. A yiyay mo tun, yani mo jogii gram, mo jogii, yani woodegol hara yi'oto. Jooni kala piiji ɗi tawata hiɗi yaltiti, si naange ƴawi, haray ɗin ɗon piiji no mari ɗowdi. Sabu honɗum? Naange ngen. Jooni non, wi wala yazalu yatanaqasu, ndin ɗowdi ɗon sertata no ɗuyto, no ɗuyto, hatta yazula, haa ɗowdi ndin iwa few, si naange ngen ari ka tumbere hoore. Haray ɗowdi ndin mutiti e nder mum. Wa yattajihu adh-dhillu ila al-mashriq, on tumaati non, ɗowdi ndin fokkitira kadi fewtira telen ka funnaange. Si naange ngen ƴawri ka funnaange ga bimbi, ɗowdi ndin haray ko telen ka hirnaange wontiri. Ɗuytora non gokkun, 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 naange ngen arta non, ɗuytora non ni haa si feppondiri ɗo, naange ngen e huunde nden ɗo, haray ɗowdi lanni. Si nge yiltike, ɗowdi no yaara ni jooni hannde kadi. Naange no yaara ni, ɗowdi no yaara ni. Ɗon kadi haa tuma nge muti. O wi ko ɗum ɗo woni maana ɗowdi ndin, naange ngen itti ɗowdi ndin. Fa hada yusamma naskhan, ɗum ɗo no wi'e kañum kadi fayin ko montugol. Wa mithalu naskh alladhi bi ma'na an-naql, amma misal montugol ngol, hara ko faada ɗon ko eggugol, qawluhum, ko konngol maɓɓe ka ɓe inni, "Nasakhtul kitaba", mi eggi deftere nden. Ɗo mi monti deftere nden, kono ko faandaɗa ko eggugol ko woni ka deftere kon waɗa nokku goo, wona wondema ko wonno ka deftere kon iwi. Ay, naqaltuhu, mi eggi ko woni ka deftere kon. Hada fi lugha, ɗum ɗo woni maana naskhu on ka haala Arab. Ko imma ko eggugol, bonnutugol fes, tawa batte lutta, ma eggugol wano muɗum naɓa nokku goo, kono kañum lasli mum no lutti. Wa ba'duhum yaqul, la yasihhu an naqula innahu bi ma'na naql. Woɓɓe goo no wi'i, sellata ka innen naskhu on, hara ko faandi ɗen ko eggingol ngol. Li annaka lam tanqulil kitaba al awwala, sabu sa wi joni a eggi ko woni ka deftere kon a naɓi, ɗon wiyataake naskh. Ko waɗi a eggaali ko woni ka deftere aranere kon. Lakin qul, kono wi'u, ma yushbihu naqla, mi waɗi ko nandi e eggugol, no nandi, ɓay ko copie. Ko copie, kono na eggugol ko woni ka na eggugol deftere nden, parce que deftere nden kanko wonno ɗon kono heddi no wonirno non. Lakin akthar al mu'arrifina, kono ko woni tun, ko ɓuri ɗuɗde kon e waɗoɓe taarif ɓen andinoɓe ɗum ɗo maana konngol ngol, yaqulna ɓe innahu naqlun, woni ɗum ko eggugol. Summa yaqulna, refi ɓe inna, naqlu kulli shay'in bihasabihi. Ɓe inni kono, ɓe inni ko eggugol go, ɓe inni kono piiji ɗin, kum be eggugol mum ngol ko embere mum nden. No woodi eggugol tawa ko ƴettugol pihun kun ñonge, no kun woniri non naɓa. No woodi eggugol tawa ko ƴettugol ko fotta e muɗum, konten mum on ƴetta ɗum ɗon naɓa. O wi, "Id innani law qultu", o wi, sabu min si mi inni, "Naqaltul kitaba", mi eggi deftere nden, "la ahada yafhamu", wona hay goto famata, "annani naqaltul kalimati biyadi", mi eggini konnguɗi windaɗi ɗin, mi eggini ɗum konngol e jungo an ngon. "Wa wada'tuha", mi wallini ɗin on konnguɗi, "fil kitabi thani", ka deftere ɗimmere. Hay goto famata ɗum. Wa hadhihi al umur, ɗiɗo piiji, la yanbaghi an natanatta'a fiha, nde sattinten luggino ɗen, metten fi e muɗum. Bal idha fuhima al ma'na, si tawi ma'na on ko faanda kon e konngol ngol famama, an qurbin ka ɓatti, fala hajata ila tanattu'i, haray haaju ala e lugginagol e koso koso no yo naatoya nder. Wala hadha, ko e hoore ɗum ɗo, fa yabqa ala ma qalahu aktharu ulama'i rahimahumullah, ɗum ɗo heddoto haray ko ɓurɓe ɗurde ɓen e karama ko ɓen ko ɓe wi kon wonde bi anna naskha, wonde naskugol ngol, ɗum woni montugol ngol, huwal izalatu, ko ittugol fes, awi naqlu ma eggugol ngol, hadha fi lugha, ɗum ɗo ko ka haala Arab. Bi maana, ɗon o faala en wiide ɗo, ko wonde fayda tigi tigi ko honɗum woni haala. Ko woni haala, ko hakkunde yewtuɗo on e yewtaɗo on yo ɓe faamondir. Ko honɗum o faandi. Si faamondirama ɗon, a andi ko ɗum ɗo o faandi. Anni. Hay si tawi joni ni ngol konngol ko ɓurno fewde har na non wowlira. Kono gasi, ɓay tun yewtaɗo on o faamiri, kan non ko fi kala no nanni ɗi, haala lanni. Bi maana o wi joni si mi inni mi eggi deftere nden. Mi eggi deftere nden, hay goto famata no wonde ko ɗi konngol windaɗi taƴuɗa, kum be ittuɗa ɗum, naɓuɗa, waɗoɗa e deftere nde egguɗa nden e mum. Hay goto famata ɗum, hay feetuɓe ɓen. Nan to mi eggi, mi ƴettuno deftere mum nde mi eggi nde. No anda ko konnguɗi wonɗi toon ɗi mi ndaari wano majji mi windi e kaydiji goo, e deftere goo. O wi ɓay ko noon. Ani la mushaha fil istilah, iza fuhima al ma'na. Si tun yewtuɗon yewtere, ko l'essentiel yewtere, ko yewtuɗo on e yewtaɗo on yo ɓe faamondir. Yewtaɗo on anda ko honno yewtuɗo on faandi. Ko ɗum waɗi ɓe wi'ay al ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfadi wal mabani. Joni wano haldi fottiji ɗin, ko honno ɗaɓɓa e muɗum, ko faandareji ɗin hakkunde wonɗo e kamɓe wonɓe haldude fotta ɓen, Bil maqasidi wal ma'ani. E ma'ana on tawangol konngol ɗon no waawi tindinde ko ko ɓe faala yewtude fotta ɗon. Wona konnguɗi wallinaaɗi law, law, law fii on haldi fotti ɗon. Jooni wano ngeygu, yeeyondirgol, ɗum ko aqd. Konngol no wallinano law baa'a e ishtara. Bi'tu ilayka. Ngol ɗon, ko ngol ɗon tafano law wallina fii huutorgol hakkunde yimɓe ɗiɗo faalaaɓe yeeyondirde piihun. Bi'tu ilayka, naam, ishtaraytu. Kono jooni, si en, mi ari jooni, mi faalama soodugol ɗo goɗɗum e juuɗe ma. Ko bee ko ngol ɗon konngol tafanongol, ko bee mi ɗaɓɓita ngol haa ngol ɗon mi huutora ngol ɗon. Kaa si mi heɓi konngol go ɓattingol, ngol tawata hii, ngol ɗon kadi hiɗa waawi faamude wonde ko soodugol mi faala, maa ko yeeyugol ma mi faala, si mi huutori ngol ɗon kadi hara ella alaa. Si min ni jooni, a, jooni, okkan o téléphone ma ɗo, okkiraami mo, mi jonne million 2. Ko konngol dokkal mi addi, mi addaali konngol yeeyugol. Kono a faami ko honɗum mi faanda. Wa si tawi min no ko ya yeeya. Haray ɗon marsi, en waawi huutorde ngol konngol ɗon fii kala na ngol ɗon tafano wallina fii ko huutore e on haldi fotti ɗon. Ɓay en faamondiri. Hii. Ɗum ko maana on woni ko ɗaɓɓa faandaare nde. Ko mi anndi ko soodugol, an kadi ko anndiɗa ko yeeyugol. Mi addi konngol, en faamondiri, en ɗiɗo non mo bee ko oya faala. Fii kala wona konngol original wongol mi addi. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. Madama haray si mi inni nasakhtul kitaba, mi eggi deftere nden, a anday ɗon wona kayre tigi mi ƴetti mi naɓi. Ko embere ko woni nder ton ko mi ƴetti mi waɗi nokku go. Alhamdulillahi, ko ɗum wonno ko ɗaɓɓano. Ko yen faamondirama. Hein? Ko ɗum ɓe innata la mushaha fil istilah idha fuhima al ma'na. O wi, "Wa amma fi shar'i fa yaqulu al muallif rahimahullah," amma non andingol en nasakh, joni ka sharia ko honɗum nasakh huutoringol konngol ɗo kañum usuliyankoɓe ɓen, o wi walli fiiɗo on, o wi ɗo yo Allah yurmin mo, "Wa hadduhu raf'ul khitabi lahiqi thubuta hukmin bil khitabi sabiqi." Wa hadduhu, dottode mum nden, nani taarifu mum on, ka sharia, raf'ul khitabi allahiqi, ko townitirgol ewnango hewtungo sakkitingo ngon, ngon ɗon ngo townita thubuta tabutugol hukmin ñawoore tabitirnde bil khitabi e ewnango as-sabiqi attingo. Yani, rafu hukmin sabiqin bi khitabin, aw rafu hukmin bi khitabin sabiqin, rafu bi khitabin lahiqin. Khitab ko ewnango, bi mana ko konngol immorde e waɗowo sharia on. Joni hari himo wanno konngol wonde ɗum ɗo ko yo waɗe. Nden ñaawore ɗum no tabiti. Hono tabitinni ñaawore nden waɗugol ngol ko ɓay o wi'i no waɗe. Yaha o addoya kadi khitabu goɗɗo go o inna terte. Oɗo khitab sabiq, oɗo khitab lahiq. Oɗo attino ko oɗo sakkiti. Ñaawore ko oɗo attiɗo tabintinnuno kon. Oɗo nde ngo ewnango sakkitingo ɗo towniti ɗum, pottini itti. Décret ara inna awa masala. Asewe dernier samedi fof e lewru. Haray ko laɓɓingol saare nde. Tamo yalta ha e 11 heures. Ɗo khitabun sabiqun sabata bihi al-hukmu. Yahoya ha, ɗum ɗo ko 2020, ma 2022. Ara 2023, décret go yaltoya awa. Ko wi'anoo kon asewe, dernier asewe maa premier asewe on lewru bee lewru, haray ko laɓɓingol saare nden ittaama, maa alaa hannde kadi. الخطاب اللاحق رفع ما ثبت بالخطاب السابق. Ko ɗum wiyetee nasakh. Hari mi inno ta on wii huunde kaari, kono wi'ee. Hari mi toŋanno on waɗugol ɗum ɗo, waɗee. Mi innuno ta yahu ka kaari en nani, kono jooni ella alaa. Nasku en jogii naskuji buy ka ɓeynguureeji meɗen. Mi innuno ta on waɗu ñamaku ka maafe. Ko docteur jon wi'no mi tami ñaami ɗo ƴettude lekkele yaadata e ñamaku. Kono jooni hara ella alaa. A waɗi nask. Ko ɗum khitaab. Khitaab ko yewtere. Yewta, toŋa goɗɗum, iltoɗa, itta ko toŋuɗa kon. Yewta, yamira goɗɗum yo waɗe, iltoɗa inna yo ɓe accu ɗon. Hein? No waawi hara ko ittugol fuu, no waawi hara ko ɗuytugol. A, jooni hari yen halduno fotti ɗo, wonde lewru bee lewru, jokkere enɗam men ɗam mo bee ko yo addu ɗo 100 000, 100 000. Jooɗoɗon haldon fotton, heɗɗuno ɗuuɗi, jooni waɗen 50 000. En awa, e réunion meɗen PV numéro tel, jooni en haldi, en fotti, wonde hara jooni mo bee ko 50 000, 50 000. هذا خطاب لاحق رفع ما ثبت به بالحكم بالخطاب السابق. Ko ɗum wiyetee nasakh. Ɗum ɗo no fottana e nder konnguɗi yewteeɓe ɓen, hay hakkunde meɗen no woodi. No fottana kadi sariyaaji ɗin, ɗi fof majji, hiɗi joginoo ɗum. Sariyaaji ɗin attinooɗi ɗin, sariya ɓorde annabi Adama, haa e Nuh, haa e Ibrahim, haa e Muusa, e Isa, no woodunoo, naskhu no woodunoo e sariyaaji maɓɓe ɗin. Allah yamira e goɗɗum haa nde wootere, o inna ɗum ɗo jooni mi yaafike on ɗum ɗo terte. Jooni ɗo mi foygintinani on, jooni warre ni ma terte fes. Ka sariya men ɗo, gasa o yewtoyay fii muɗum. Est-ce que ka sariya men ɗo kadi no woodi? Hii, ka lislaam no woodi, no woodi ko monta. Laɓan ɗum ɗo non. Ɗum ɗo ko fewndo Nelaaɗo tun goy gasta. Ɓaawo Nelaaɗo faatagol montugol alaa hannde kadi. Kono fewndo Nelaaɗo, Allah subhanahu wa ta'ala yamirano goɗɗum yaha haa nde wootere, o inna ɗum ɗo, en muñanike on ɗum ɗo, acce ɗon. Hein? Ko ɗum o faala en yewtude ɗo, o wi ko wiyetee naskh, telen ka banngal sariya, ko ittugol ñaawoore tabitinnoonde dalil, ittira ñaawoore nden dalil goɗɗo goo arɗo gaani muɗum. En faami? Kono o hakkunde o, si tawi on jaari, on naati ka defte usuliyankooje yaññude ɗen, o rafu ɗo taw. Kumbe ɗo hiɓe addan ɗum yeddondiral. Est-ce que hara ñaawoore nden ko rafu, ka ko izala, ka ko honɗum? Ɓe inni si enama rafu, townitugol, no waawi jooni? A towni seeɗa, no waawi si neeɓi seeɗa ɗon artana hoore muɗum kadi. Est-ce que ko rafu wiyete, ka ko izala? Haala wi ɗuuɗungi ko tawata fayda la ta'ila min wara'ihi. Ɗo, kono, hii no sella ka naskhu on, ka wi'e raf'ul hukmi. Raf'u hukmin thabitin bi dalilin, raf'uhu bi dalilin thabitin mutaakhirin anhu. قوله وحده أي شرعا، يعني المؤلف رحمه الله، يعني المؤلف رحمه الله حكم شرعي ثابت بدليل شرعي يأتي بعده دليل شرعي ثم يرفعه. O wi ko ñaawoore shariyankoore tabitirnde dalil shariyankoojo, on tumaati noon aroya ɓaawo ɗum ɗon dalil shariyankoojo, o townita ɗum, o itta ɗum ɗon fes. هذا يسمى نسخا, ɗum ɗon no wiyee ko naskh. ولهذا نقول, ko sabu ɗum ɗo hiɗen wi'a في تعريفه الجامع المانع, ka anndingol ɗum ɗon hara ko anndingol moftungol, ngol jaɓataa kadi goɗɗum goo ko jeyaaka e muɗum naata, الجامع المانع. فإن هذا تعريف جامع ولكن ليس بمانع. Sabu, yani, ko hoggo ngon no yaaji haa Kono ngo huuɓitaali, no waawi goɗɗum ngo ka naata nder ton. Ma ɓe inna ko mani'un lakin laysa bi jami. Howaama, kono ko duwano howeede kon fof, howaama haa huttiti, kono goɗɗum accitiraama ɓaawo. Ko jami, ko mani, lakin laysa bi jami. Jami on mani on, ko duwa howeede kon fof howaama haa huuɓiti kadi, goɗɗum ngo waawata naatude. Ɗum ko ɓuyuuduji ɗin, ko ɓuyuuduji ɗin watta ɗum. O wi, on taarifu ɗon, an nasakh, ko wiyetee nasakh, huwa raf'u hukmin. Raf'u hukmi dalilin shar'iyyin aw lafdhuhu, aw lafdhihi. Yani, aw raf'u lafdhihi bi dalilin shar'iyyin. Lakin mutarakhin anhu, aw mutaakhirin anhu. ولا يمكن هذا إلا عن طريق الكتاب والسنة. Ɗum ɗo, yani, o wi ko wiyetee raf on, yo nasku on hara ko taarif mo tawata goɗɗum ngo naatta nder ton, ko wonno nder ton kon yaltata. O wi rafu hukmin, rafu hukmi dalilin shar'i, ko townutugol ñaawoore nde dalil shari'ankoojo tabintinnuno, aw lafdihi, ma monta konngol ngol hara ñaawoore nden ittaaka. Anndi wonde montugol, no wona hara ko ñaawoore nden monta, konngol ngol lutta. Wonde hara ko konngol ngol e ñaawoore nden fof naɓida. Ene anndi jooni wano ka zina, e foccugol, e honno wiyete, honno warugol saŋiiɗo. Gorko meeɗɗo jombude, ma debbo meeɗaaɗo jombeede. Si waɗi zina tabiti, wargol ɓe, no woodno ka Alqur'aana. Har no jannge. Kono konngol ngol monta, ñaawoore nden lutti. Ko sabu ko ñaawoore nden lutti kon, ɓay ɗum noon no woodi o addi ɗo, aw lafduhu. Ka wino, "الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم." Ko aaya ni. Kono yiyataamo ka Alqur'aan. Ka. Jooni o ɗo, yani, نسخ لفظه وبقي حكمه. Kono ñaawoore nden no lutti. Ɗum ɗo kadi ko naskh, ko noon e naskh wiyetee. O wi yani, ay, yani أو رفع لفظه, ma hara ko towntugol konngol ngol, ñaawoore nden heddo, ittira ɗum بدليل شرعي, hara ko dalil shari'ankoojo goɗɗo goo sakkitiiɗo. La budda e mutarakhi, hara ko sakkitiiɗo. Puisque hakkunde ko monti kon e ko monta kon, ko bee tawa ko ko monta kon atti tabutude, non ko monti kon ari ɓaawo mum. O wi, "ولا يمكن هذا", ɗum ɗo newataako, montugol ñaawoore shari'ankoore, woni ko konngol ngol e ñaawoore nden, woni ko konngol ngol tun ñaawoore nden lutti, ɗum waawataa wonde إلا عن طريق الكتاب, sina hara ko laawol deftere nden, والسنة, e sunna on. Ko Alqur'aana on tun waawi montugol ñaawoore shari'a, ma sunna Nelaaɗo on. O wi, "فالإجماع", ijma on fottaango ngon, لا ينسخ, ɗum montata. والقياس, eɓɓugol ngol, أيضا, fahin, لا ينسخ, montata. إنما الذي ينسخ, anndu ko montata wo, هو الدليل الشرعي, ko dalil shari'ankoojo, ɗum woni الكتاب أو السنة, ko imma ko Alqur'aana maa hara ko sunna o. O sappi ɗo yeddondiral juutungal. Est-ce que ijma no waawi montugol aaya Alqur'aan? Ma monta sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? Usuliyankooɓe buy no wi hii, ijma fottaangol no monta. No adi yeddondiral moolanaangal jooni, est-ce que sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko ɓe fottaano e piiji goo ɗi tawata ko ɓe fotti kon no luutondiri e hadis? Kono ɓe fof ɓe ƴetti ɗum ɗon. Sen ƴetti misal, habbirangol, habbirgol, habbirana fure, juulugol fure, habbira kabbiraali joyi, ma kabbiraali jeɗɗi, ma kabbiraali jeenayi. Ɗum ɗo fof Nelaaɗo wanno. Kono e fewndo Omar, o nodduno ɓe, o inni, "Hee, miɗo faalaa yo on addanan feere mon nden on fop. Fii ɗi kabbiraali, fotten e huunde wootere." Nelaaɗo habbiri nayi, o habbiri jowi, o habbiri jeɗɗi, o habbiri jeenayi. Jooni addanee lan feere mon nde. Ɓe wi, "He, waɗen nayi." Lanni, o wi, "Awa nayi. Feƴƴii ɗon, kañum anndi. Ko heɓi ton woɗam." Ɓe fotti e hoore nayi. Bi maana ɗum ɗon, est-ce que montaali jowi on e jeɗɗi on e jeenayo? Kono on no juuti, en alaa naatde on détail ɗon. Kono kanko ɗo emo tabintinni wonde ijma muntata ñaawoore tabutunoonde ka sharia. Ko muntata ñaawoore tabutunoonde ka sharia wo, ko Alqur'aana maa ɗum sunna. Aray noon yeddondirgol, no fottana kan tan wonde Alqur'aana no munta Alqur'aana. Ɓurɓe ɗuɗɓe ɓen no yaari kadi wonde Alqur'aana no munta sunna. Ɓe fottani sunna no munta sunna. Ɓe yeddondiri, est-ce que sunna no munta Alqur'aan? Ɗum o jannginoya en ɗum yeeso, inchallah. Ɗum ɗon, fuɗɗoren ɗum ɗon, inchallah, e darsu meɗen aroowo. O wi, "Wan nasku thabitun shar'an, jaizun aqlan." Nasku, waggol nasku, montugol ñaawoore, ɗum ɗo no dagi ka sharia, no tabiti ka sharia, wonde ñaawooje goo montaama. Ɗum ɗon, janngo e exemple ji, Allah subhanahu wa taala o yamiray, rewiree lan ni. Ya haa nokku o inna ɗum ɗo accee yande. Mi yaafike on, terte. Ko montugol. No tabiti. Haqqille kadi no jaɓi. Ko honno waɗi? Si haqqille jaɓi wonde montugol ñaawooje ɗen no gasa. Ɗan ngurndan men ka aduna ɗo, ɗan wona e niveau gooto. Ko towa jola ɗan waɗi. Wonde arata no hoyi. Ta piiji ɗin no weli waɗde fewndo ɗon. Wonde ara satta ŋay. Tawa ko welno waɗugol rowani kon hikka ɗon. No satti haa feƴƴiti. Si innama fow ko yani ɗum ɗuytataake, ɓeydataake. Ko ɗon ko nokku ngootu, mana se montugol, wonde ko ɗuytugol, wonde ko ɓeydugol. Sonja waɗay. Si aroyi satteende nden, ko tawata e piiji gasano ɗi waɗaade fewndo ko hoyɗi, ɗi wawata ko waɗaade fewndo satteende nden. Si montaaka fewndo ɗon, sonja waɗay. Jooni, ko waɗa sharia ko kadi fewndo ka satti ɗon. Si aroyi hoygol, no waawi ɓeydaade. Haray no weli fii. Ɗon kadi si innama jooni ɓay hari on tumaati no satti, jooni ko wiyano jowi ton kon. Jooni fii kala hoyi, jooni fayi ko jowi jowi tun. Ɗon kadi haray haqqille jaɓaali. Haqqille ko jaɓi ko yo fewndo ka ŋeeri ɗon ɗuyte, ka lofi ɗon ɓeyde. Ɗum ɗo ko alhaali ngurndan ɗan. Tayib, alhaali neɗɗo on e hoore mum, kanko e hoore makko, piiji goo no yantana mo. No yanta, tawa ko wawno waɗde kon oya tuma, jooni ɗum ɗo yanti, o wawata waɗde ɗum hannde kadi, imma ko nawnaare, imma ko baasal, imma ko waaweede, imma, imma, imma. Bi maana, kanko hoore makko, alhaali makko on wona stable, tawa changeata few. Jooni no ɓay waɗo sharia on, himo anndi ko kanko walli système ngurndan ɗan, système aduna on ngurndan ɗan wawata wonde huunde wootere. Wawata wonde no wuli tun, ma no ɓuuɓi tun, hein? Ko keni tun, ma henndu ala. No ko système ngurndan ɗan, himo anndi no varié. Himo anndi ko hen ko moƴƴini neɗɗo on. Himo anndi neɗɗo on wonde aray, tawa himo nawni, wonde aray mo selli, wonde no ɗuuɗa, wonde ko no fanɗa, wonde. Donc, o wallini shariyaaji ɗin, ko o ɗaɓɓiri en yen waɗu kon selon enen no wa'uɗen non e système aduna on no wa'i non. Ɗum waɗi wonde o yamira en fewndo ɗo yen waɗ ɗum ɗo, parce que fewndo on c'est possible yen waɗu. Yaw yaha nokku goo, tawa ɗum ɗo ka yurmingol en, si ɗum ɗo continue haray moƴƴa, o inna bon ɗum ɗo awa mi ɗuytani on ma mi muññanike on, mi yaafike on few. Ko ɗum woni, yani, haqqille no jaɓi ɗum ɗo. Haqqille no jaɓi ɗum, ko ɗum waɗi hay loi ji wona ɗe créé de ɗin, wonde yahay ha ɓe nayi waɗe révision de constitution, hein, ɓe waɗa révision, ɓe darta, ɓe na donc ɗum ɗo way fewndo ko waɗano on tumati hannde jogi importance, kono jooni ɗum ɗo hannde kadi yaada e ko fewndi ko fewndo ɗo, donc ɗum ɗo modifié en, imma itten fes, ma warre ni, ma warriten ni. Ko ɗum maana haqqille ɗen no jaɓi wonde naskh no haani wonde. Sharia on kadi no tabintini woni, puisque d'ailleurs woni no. Woni no yi'aama, anndaama, no tabiti. Donc en ɓeyday laɓɓinoyde ɗum ɗo, laɓɓinira ɗum ɗon exemple ji, dalilji ɗin wonde hii waɗiino, nasku waɗiino e sharia men on, en addoyay ɗum dalilji muɗum, e wonde haqqille kadi no jaɓi, ɗum fof dalilji mum ɗin o addoyay, inchallah, en feññinay ɗum e darsu aroowo on. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en golle ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, ka ijma o ɗo. Kanini ɓe saari on yewtina en ɓaawo ijma on wawata ko wadde sina illa ala dalil. Yon noon si tawi ɗon. Yani ko ɗum jooni wiiɓe wonde ijma no waawi montude aaya Alqur'aana, ma monta sunna Nelaaɗo, kamɓe ɓe inni haray wona ijma on monti, puisque ijma on, kala sahaba ɓen fottata e goɗɗum hara ɓe cippa e dalil. Maana haray fayin ko dalil mo en anndaali enen, ko on montira dalil mo annduɗen. No waawi jooni ijma on hara en anndaa ko honto ɓe cippi. Ɓe fotti tun, ɓen na haada ijma. Ɗum ɗo ko ɓe fof ɓe fotti ɗum ɗo. Honto ɓe cippi, ɓe dalil mo ɓe cippi e mum, ɓe tuugini e mum haa ɓe fotti, en anndaa mo. Si tawi en montiri on ɗon ijma, dalil goɗɗo go hadis mo annduɗen, maana mum tigi sen ndaari ko dalil mo en annda, kono no soomi nder ton ka ijma, ko on montira dalil. Maana ko dalil monti dalil. Ko woni tun, oɗo no feeñi hiɗen reeni mo, oɗo no soomi e nder fottaango maɓɓe ngon, en anndaa mo. Hara na ijma on tigi, ɓay ɓe fottata ijma hara alaa ka ɓe cippi. Wi'uɓe wonde ijma no monta aaya Alqur'aana ma no monta sunna, ko ɗon ɓe yaari. Ɓe ɗayni o sellata fes, ka Nelaaɗo, ɓay Nelaaɗo faatike. Hannde kadi huunde ko ɗuyrete alaa, huunde ko ɓeydete alaa. Kono fayda ko istilah, mushaha, la mushaha fil istilah. Non. Goɗɗo mo nemi ɗo parfum ko pompete ko honɗum ko ɗi ittude odeur moƴƴo. Kono mi janngi ingrédient on mari alcool. Alcool on mi sara tan mi gollitirɗo. Alcool on ko pourcentage makko on ko jelu e nder matière ji luttuɗi ɗin. Ɓayra ɓe winda e ɗon, ɓe ne alcool no toon 0,5, 0,10, ma 1 virgule ɗum ɗo. Koye ko haray piiji kontenji ɗin, haray kumbe no waɗana pourcentage muɗum. Si tawi ka raɓɓin ɗon, si tawi ko woni toon kon alcool, ko woni toon kon ko gokku tun ni fayda yona batte. No waɗi istihlak, haray ella ala. Iza kana mustahlikan, la jurma lahu tagriban. Halas, jooni ma qaida on. Jooni a ndaaroye. Si tawi nisba, ani pourcentage ko on toon kon, wona 0,5%. Ɗum ɗon alaa batte, ɗum ɗon lorrata. Waɗi ɗum ɗon fayda lanni yoosude e nder matière ji dagiiɗi wonɗi toon ɗi. No wayi jooni, so a ƴetti, a waɗi jooni litre 20 ndiyam. A waɗi feccere litre bière, beere nder toon. Alaa batte. Ani yoosi nder toon fayda anndataako. Han? Ɗon yiyete sojo so yari ɗum ittataama loko hay fus. Ah, ko ndiyan tun mi yari. Hos. Hay anndataako. Eyo, anani yiyete sojo tawi waɗa haa ɓe jilloya. Ɓe jilla ɓe ɓurdini, ɓe, non, non, ɗum ɓay, ɗum annaaki, ɓeyden tun seeɗa, ɓeydi seeɗa. Ah, docteur en wi no waara so waɗi istilak. Jooni ɓe waɗoya litre 5 ndiyan, litre 4. Awa, ɗum waɗa ndiyam maɓɓe ɗam. Ɓe na ɓay tun ɗaana ɓuri seeɗa. Wallahu almustaan. A faami? Règle o. Wa aleykum salam. Tawi imaamu on no ka tayya. Jooni on haray, si tawi hawri o tawtude ka tayya ɗum, ko yo timmin fii juma on, kaa ko yo jooni jooni o anndi o fana. Ani ɓeeɗo ko lanndi, si goɗɗo ari tawi almaami ka juma, kono hiɓe tayyaade, ani ɓe juulida ɗe ɗiɗi non, hiɓe ka tayya. O tawti ɓe ɗon, almaami salmini. Ko fana o juulata, kaa ko juma o juulata? Ko fana o juulata. Si tawi tun o tawi ɓe ɓantike ka ruku e darnde ɗimmere nden, juma laawike mo. Kono o tawta ɓe ɗon, o anni yo kanko ko fana. Si ɓe salmini, o waɗa fana makko on. Si tawi non o tawi ɓe waɗi ruku ka darnde ɗimmere, o tawti ɓe ka ruku ɗon, ɗon ko anni yo ko juma. Ɗon haray, si o heɓi nden ɗon darnde, ɓe salmini, o immo o adda darnde o watta ɗon, o salmini, o heɓi juma makko timmuɗo on. Billahi tawfiq. Tayyib.